taw koy 37e anniversaire di dane leñol do e der grand théâtre national mbodi yaade monirabam be ganduda machallah ko yibbe yibbe mi horsimbe mi jalal leñol gidam idolam machallah jungam wongogo woni ga ko dj dubidu mo hay goto ta presenté hande machallah dum non gadorden jalal jalal mi salmini mi juri mama asalmina mon fezi ñor baro machallah min ngari min tayimo do e der grand théâtre min bitama ko aduma min namdotuma programme holno yari parce que min gandi gila debi à la fin ana den hen ey Allah jarama jaram adi foku ko salminde mo d'abord e salmindi ndarobe Titon TV so dum benni no bidani adi en ko tawtrede mandi tare ni ganduda de ko hikku wadi chapan tati e jeedidi hitande Baaba Maal ina war de do mandi tare taw kadi o wondi hen koy diddal biete gal dane leñol diddal ganduda darnam wala sosam hitande ujinere e temere jeenay chapan de jeetati 1985 tawi kadi o wondi hen ko dendangal liddi Senegal di ina tawe nder diddal dan leñol woni serirabe woni jolfube woni sosebe woni jolabe fof nani e nder orchestre dan leñol donc hande so tawi en gari yi tan ujina didi no gasse didi woni 2022 kadi ena yimbe ne kollir hen weltare mudum en ina woni manditare de enen en gari do et addi men do ko yiddi rendudi El Hadj Baba Baydi Maal mo gonda go ko neddo mo timtoden e gede mudum didi ko neddo mo gonda ko jinnaado men tati ko neddo mo kormi den nay ko neddo mo gonda eden jidi dum gam ko gollani ko pinal gal e demgal gal no way dum ni jellidde bamtudi so tawi en gari do ko arde gam yiddi hollude mo dendangal ko miidi wadande leñol gol hay sen baawa mo yobde edeni eto de tawno neddo wawa rukkune de ko buri yidde de tawno neddo kala ko dañi ko yiddi buri dum wadde yiddi men de ko den garden holliddi El Hadj Baba Baydi Maal dum adden do machallah hande hol ko mbawda wiide sukabe be yibbe wadde xomno ko Baaba Maal wala ko wala yibbe yettare to Baaba Maal yetti hande do yonto ande den gandi leñol gol ne heewi artistaji ne heewi nalankobe yibbe wadde ko Baaba Maal wala ko hande so wobe sobe ciusi ko Baaba Maal mais hande hol ko mbita ben dum woni artiste woni influenceur wala influenceuse woni journaliste woni animateur woni don tort sakujo woni jompiti ko neddo ko mbawda wonde fof so tawi a yidi yottade de Baaba Maal jotti do a lesdat c'est à dire Baaba Maal rokki dum ko dañi ko ko lesdindi hoore mum o kettudo ga jungam nano won ko andi hen o mandi minen ala ko min pirti e leñol gol ala ko min puddi nafde leñol gol kono minen kala amen dardi do e Baaba Maal watta sentir mo dardi o nana holli kanyum buri do c'est-à-dire minen min jiyate Baaba Maal elle o tellinat hoore mum o yamir yo min jobbi do keeci mum minen min cialo min lelo min biya mo yobbi do amen sabu ko an handi e yabbude do amen tawna won jinnaado wadde kala neddo mo gonda ada woni suko ada woni meccal ma ko ngal wawi wonde fo sa yidi danje ko be dañi ko jottuda do be jotti do ndarde da do be ndarate do alay sagu jaba tellinde hoore ma e kala ko wawi wonde tawno neddo so tawi o tellini hoore ma ko hayso ala gandal o mo suuro neddo ngabbini hoore mum hayso ko jom gandal hiko surtaade dum non wadde rokkata dum tan baawdo wonde fof ko tellinde hoore mum tawno Baaba Maal en won to be dewi sa nani wadde rampe tigi tampude ko kambe sabu be bakkima sakuji be jaari pele be ngarti otoji be donki be jole sarteji be jole sarteji be jole sarteji bamdi wala pucci be tacci maaji be tacciri la ko e laade donc joomu en ala fuudo baalani ala do nyallani uniquement ngam yiddi yottaade do jottido wadde hande so be jottima do c'est vrai won ko be mbadi ko saabi Allah wadi be récompenser tottibe ko donc kadi leñol gol fu and en dañi fierté sabu so wiyama meilleur artiste e der Afrique wiyete ko Baaba Maal kañum woni meilleur artiste kañum woni meilleur chanteur hande Baaba Maal fait partie des stars be gonda be ko star planétaire en sabu ko der aduna o koy burbe lollude e heptinede e yimiyankagal e nalankagal ko heno je ana dandi dubi dun andi dj dun andi boyan haydara jiden ko Baaba Maal daro riana daro wala Baaba Maal daro badon kiniwes daro wala jiya Baaba Maal hande nana maison blanche nan jodde obama donc on don niveau mum e dimension mum ko bento gonde no kono so telliti mo wari o mo dardo men soko Allah ko weltare témoignage tokos ndokki rem wonde boyande min cekkiti yindirde mbeda wadama présenter o do mi hala parmi o wimbe de yembo c'est à dire wadde ala men mo darata an o mo darma o mo dara o pourquoi wadde mo jettata mo o mo dara en enen basen yidi kanko ko woni c'est à dire Allah fo gun jagen Baaba Maal ko faaro ko wutti ko laafu ko pade ko tuubo leñol ngol kanko do woni do omo timmi leñol ngol fof vraiment ko weltare machallah les dj do wonko jida beedut hen eyi so jalal hali ena wayno ko fonno halede fof toni ngayni kadi El Hadj Baba Baydi Maal ko goto e hohobe leñol ngol kadi ko goto e wurnube demgal ngal ne tawno demgal nini wal ngal ona wi dum un peu partout e der aduna he wala melani mbiyen e der windere nde fof kadi no wiri ni Baba Baydi Maal so tawi wonda a yimo o anduma o wasa andude mo fof o lesdintu hoore makko haw fotay ma
kadi so tawi yimo ko joyida complexe joyida complexe fof complexe o gasal ha lab ne tawno itere onon complexe ko nono way kadi gedal gongal dimmal gal mbodo heewide wonne bele afrique ene andi ko somme elas baba baydi mal ko dum woni gedal baba baydi mal fonno ko jofade tan afrique fo tadja min ko non bi baba baydi mal fonno ko jofade afrique fo tadja ne tawno elhas baba baydi mal ko gollini afrique ko o gollini rendo foulbe o gollini senegal ko dum ko ko fil filtindiri windare hande non fa tabarakallah machallah so tawi wonde ayi jalal ene wonde mako ayi mi wodo wonde mako ayi dubi du ayi hande goddo goddo ene wonde mako en rodo tuma firti wonde ko baba mal ko ko yaani gede de fof hay hunden ala ko fanni dum wadi non hande ko darogal so tawi wonde nalanke ene yido darogal e der leñol ngol jarani ko jiggu yo bangi goddo sa hore baba mal jago ne tawno baba mal ko wadi ko wona buzz jawara baba mal ko carrière wadal fodde dubi chapantari e jididi wona balde chapantari e jididi wona lebbi chapantari e jididi wona jonta chapantari e jididi wadno so tawi neddo wadi dum e der musique halantaake hala experience ne tawno chapantari e jididi enen fof ene gasata wonde ene jiyane aduno dum woni gedal gal e ko heddi ko non ko wiide wonde fulbe kala ko darino yo bur hande eden jogi fartange e der grand théâtre ne tawno yibbe be nana ngara yimbe be nana nata yimbe nana tawtere e ndrodon tuma kono baba baydi mal enen ba wiido onati hejje e der grand théâtre ko esplanade grand théâtre sigrigo foti zunere ne handirti ne tawno omo handi hen kadi omo merite dum kadi ko wadata ko aussi wana mahamdele maado omo waydum te aussi wonko Allah rokki baba baydi mal rokani dum kala nalanke ne tawno baba duubi di ne beydo yaade omo beydo jogade sembe e fartangi e ko wadata dégager e dow chaîne baba baydi mal ko artiste mo gandanda horema burdo waawde buusde e zocien burdo waawde burdo waawde occupé kadi aussi sen parce que neddo no wona artiste waawa tawso dari may do sen e ndrodon tuma waawde occupé seno kono elas baba baydi mal en dañi fartangi kala ko ne sifé nalan kagal en sifé mako hande ko monument kadi ko référence na hanirti nian dum non kala ko renno go jaggunomo yo beedo jaggude mo kadi so tawi wonde mbodo yiya jalalen dubi du en mbodo yiya hore me ndrodon tiagal elas baba baydi mal firti wonde ko staff aussi mention spécial e benen jagna ne tawno kala mo suusi ko nyumanaade haydirte ni yalla machallah misiki on nani hunde no haynirte ni dum non doken dj dubidu mi salmini mon frère mi weltani mama ne direct titoni tv yeah mi salmini mama junior tout d'abord mi salmini yebo men a travers titoni tv je pense que la majeure partie be kali ko buri wadde l'essentiel ko minen min tay ko baba mal wadi ko fonno wadde fof en tant qu'étant jeune min ngara pour wadde touche amen par rapport e carrière moko haydar min baba be dandam nak parce que baba dañi ko dañan no fof mais pour faciliter rek les choses parce que be kali fof affaire go touche comme de min jindiri pour la première fois baba pour la première fois min jindu comme médicament dum tan ça me fait plaisir andudu wande wadde fijirde wodanani men enen kalko neddo no wara yo wad ko modji parce que quelqu'un comme baba mal aujourd'hui icône légende o hala kan hala e adana foti wattude réflexe e horema ganda ko batta ko e ko kalta ko e ko jahata ko donc il y a des gens comme baba mal nécessairement donc min jogi hen fierté got mawdo pour arde hokkude touche amen c'est des communautés civo amen pour wi di yimbe be he kebbinen salo hew dag parce que ko légende et puis ça tan dum do tan ko fierté quoi et hande on a besoin de baba kadi min lance mon message o don wana minen tan jenu jot be nan tiagala kew yo fottube battobe parce que hande aduno ko wonat ko yaade mobe be ene mawno sukabe ngarat donc yo fottu sukabe saramo kadi ko dum woné wadde également donc ko fierté got modou à part ça en beltima parce que ko yako tan déjà spectacle veli déjà voilà pour la tindigel go c'est-à-dire quand on parle de 37 ans de dans le lignon wana bab malta ko orchestre da dans le lignon oui parce que sen kali bab mal carrière mou musicale pour 37 ans parce qu'il y avait Leslie Foot, il y avait Wandam, il y avait Gede God. Okay. Mais sen kali dans le lignon ko kambe fof c'est-à-dire tu sais dans la vie parfois ada yi hunde siftin ma hunde ko o darit do te kam siftor de calme ko c'est-à-dire ko pawt do melawol c'est-à-dire quand il parle de dans le lignon il parle de pianiste guitariste jogi do tamao jogi do tabalde ne mo ganda o kay jogi batterie o donc c'est une famille et aussi dans les lignons qu'on rencontre des cultures parce que qu'on rencontre des ethnies et des langues c'est-à-dire tu vois un serer un djola gumido fuladu wala kambi fof ndenti woni baba mal dum taki baba mal jogi dole mais aussi gidel gongel en djaji talu quand on parle de baba mal on parle de dans les lignons en bawa wasdi wadde cité le nom de El Hadj Mansour Dine Gawlo c'est-à-dire ça oui le roi de Yala en tant que baba mal le roi de Yala
gedal ma sur sek nan don jodi parce qu'on parle quand on parle du yela on parle de girio ko awlu be kalten mais ba mal so woni roi du yela ay on bo waddini e mansour sek c'est à dire way kono c'est des frères jumeaux donc dum don ko weltare dernier mom badan mi min c'est juste pour wide duubi mabbe di eden jeewabe do 18 ans kambe do men jonga enen eden nyaago Allah yo Allah wurtin be kadi ko buri ko be nguri ko c'est à dire parce que ngurnam mabbe ko nafore quelque comme ba mal même si il ne chante pas hay so yiman so jodi mo tan il représente beaucoup de choses c'est comme si andi quand sen doki exemple Sadio Mane so arane coupe du monde ko espace vide ça so équipe onati tan tu vois un espace parce que c'est un grand joueur il fait partie des stars ngonda ko hulabe ba mal il est comme ça so woni der leñol gol tank o mo wuri leñol gol no jogi neddo joodi dana reena dum njaafuda ko an addi hala e amen min kalat ku woddo lamiñ mom sayu noppé day raflé ok merci wana coupe de ma il faut me teltinama dum don amin koto min gummedde baba amin koto e der auto min mine fo min kaldi kongol gorul min bi amin jogi njurum e baba wana chaakande minen fof so min biye so min jeyu min jogay mako njurum am pourquoi ko ronde baba ko ko fowé baba c'est vrai mi won ko gandumen on a fait rad ko ngol ma billahi wallahi taala nane me halidum non bi mi so be dari baba mal ayurmen c'est à dire non mais kanko o yidata nande ayurmi mom parce que o yida yimbe be pama won tampere wonde do mako tu vois min gummi kolda min garti dakar o dani fini o fay los angeles o dani fini o faati new york o fini o faati do o fay zigenchor o mizigenchor o wadi seju o arti do o fay saint louis o wadi matam wadi wursugi a son âge c'est là vous dire ko mo jogi détermination mo jogi pellital timmungal tigi e andude so arani kanko so daraki leñol gole hore mo wada triste donc baba vraiment dandi leñol dal yu allah newnu quoi machallah dum non comme biten ko rek baba yalla jundu ngondam mojune batane baba hono mako ala ko ganduda ko neddo kulaado hande der leñongol neddo darogal en der leñongol neddo mawdo en der leñongol ko be kalata ko min junior baro min won ko gandumen parce que mi yehin ton tournage clip jour got hawrno koy lewru kor ko min won ko gandumen won ko jimi don en der galle mako min ko hunde haawno demi dum non ko weltare no feyi baba yalla jundu ngondama mojjene battanema dum non cameraman rewiam jehen der ko non bandirabe yebobe titone tv no mbire moni ha jun eden e programme ben 37e anniversaire di dane leñol do e damal grand théâtre national en gari en gaddi artiste mo hay goto wattake présenter hande e der monde wala e der leñol foulbe authentique assalamu alaykum djourama yo cheboy authentique bande diplômé hakile bobo elle est entraîné min ko bit welti mo junior ko djibam ko machallah mi mburi weltade nedam en bayndiri no fey machallah salminama est ce que min bayu andude hande hol ko woni do koyde authentique woni do hande koyde authentique ko eden fof eden gandi ko 37 ans dande leñol ko mi garnodo do pour awards Allah wadi baba wi kam woto hoto mi jodo ami tawtere jammo machallah ko eden do amin bima félicitations machallah min ji ko jettuda ko ade wadi mérité ko buri dum don goddum ara keba hen inshallah rabbi amin jima e der groupe baba malo ade wadé hen répété e orchestre dane leñol mbele hande kon authentique ko anni fusi ton kanyume baba mal authentique so fusi wadi tan ko woy wadde ko ke darbe tan wadde ko godan wadde ko inshallah bara dan ndiyam rek yaddi ndiyam men ndiyam madam ha ala babi rabbi hadi be jeet ndiyam dum ko dum welnar ko seraji authentique machallah be authentique hali men djud don won actualité goto gondo ale sagu mbawen djubude hen sere gilden hay goto yani authentique nana authentique woni kalosho ji nan dog gauche droite authentique wedam pikuji wedam peluji mais authentique ha joni hala nen pourquoi non ko non parce que hankadi no yere ni tan chuglingel ko mawn mi salaik non clash ke rab jaya kono won ko kifunomi ko wawde representude leñum fof so Allah waɗi ma modon neddo non won gede kadi rentor dum adande trophée mo jettumi o ko meilleur artiste de la sous région mais ko hal poular rokka dum ko bingel poular ko bingel rap poular e dum hewani wadde musique poular donc so Allah waɗi ma modon neddo waɗi ma kadi neddo jokkondirde baba malen har waɗi invité d'honneur en wonan gede kadi ka wawa wadde wala ka wawa halde ko dum don tan mais heedimo dum mere heddo te ne weli suka be ne mbawi rap machallah badal ko ne yubbi ne rewi lawol mere weltini machallah men njirda dum nice kay game jaya kay rap jaya min aussi mi yani mi clash so sahay mari tan mom clash mom yoft clash ji me yettaaki mi ko bi tindube tan ko bi tindube kama ko bi tindu won haalbe hel authentique ha leri lañ ko bi tindube tan arandi clash pour neddo jabo mako ma musa neddo
min non ko be kali ko mi yani fo ko musim pour wawde jabar sa yimi jabar kan dum non en jaa hen ko rap jaa quoi wa ke rap jaa e pi min horam ko mi clash o inshallah mo mi clash ma clash so ne do mimi kam so ne do mimi ha mo meme ma ko ni heewi ay me ko mimi ko fof sa yi ko be kali ko fo ko hala jangde ko hala emission ko hala dum do a joni memani kam rap memani ba yewi dum don wa mber yewi dum don yidi wa wa ko rap en meme temps kadi il faut kadi mbi paama ko musique ko metchal wana fijirti rapo ko wonti business ko wadi khalis ko wonti metchal jomumen donc wana tan kal gardo ni fija tawdo me liggey ma fo ya bodu mi fijirti mum sabo minen min pijani ko liggey ko amma ma doni kadi dum noni fo yimi batte en hakkil sabo ande clash uji fo benni me jaw naran ko be a yaltinta hen hande gondo hen jando hen hunde clash uji senegal on peut comprendre parce que moi ce clash uji ni adda khalis ni adda business aji ni adda gede kewde mais clash men onen jon holko addi ko nanni so na nalan ko be nyamlu yum clipaji won hen jehi tourner ji ngarti batti hen ay dara dani a joni mais authentique mo pota hono wotere parce que emission ma pap sido yim fof nen ciowo dum don dum do il fof lerna dum do won kongol gotol kalda hen musi hewbe authentique mbelal way artande hen yimbe gong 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 parce que apparemment mi famak te bernyago yafuye parce que ko komi neddo tan wonno kali rami parfois ke mi jam won yimbe bawa famirde dum non hakkilaji kadi potani mi wino minen murtanabe minen garar e min kebbine min dutu min so mi wi murtane deja ko rapular kal so mi haali murtane tan ko rapular kal parce que murtane to minen halpulere be min kebban ton gedala min minen rapiruji pour vous faire comprendre on est même pas encore reconnu en tant que rappeur e der leydi amen ni donc sa yemin kala murtane tan ko pular o jin mi halde jin mi yidi ko enen artiste uji halpulere be enen garar e gure mabbe den kebbina enen dutto ro ro kadi den kebbina ala fo nalanki jolf badodo ko won sens wonno e ber nyago yafuye kal gidjam rappeur jiido ne hen hoore mum mo faamaan ke won sans kalden dum ko haala ka ko rapiruji jolfube jeydum mais rapiruji har pulardi ko kambe kebbini concert o so concert o wadi o kambe jaggi hen kambe jaggi promo mi dalim to dindej mabbe mais ko kambe tagi concert o ne ande concert o so reissuri ko sababunde mabbe kam hande kadi mbere welto mbere yi rapiruji har pulere men ngara bangi murtaden kebbini don kambe baawa yidi hen koy mabbe parce que boy jaara ri murtani hebbini ton ko hewbe kebbinani visa bi ari ton hebbini ton ko hewbe kebbinani baaba kana en kedo murtani no feewi wobbe e wobbe donc so mi haali dum e pour yandude wana musique pular kalden machallah dum no humpuno yimbe ko ale sago hande mi wawata dadade authentique taw mi namda ke modum don dum no notti ko yimbe de dossier to hande ma yo wadi ndiyam ba yo wadi ndiyam ko dum hokkumin hokkumin hunde seeda ma yo wadi ndiyam en kawri da merci bro a yalla no fey den kalema machallah merci ki on pami ko authentique haliko ko haliko ko hunde bande faide parce que so jiminani mom dido question ngaji parce que yimbe be badani comprendre des fois ne don hala hunde to yimbe ci crypto to wona ton haldat machallah dum non beltnam dum non authentique wi ko mayo di ndiyam dum non potien dossier jeewen mayo di ndiyam hana haynirni merci bro ko non tigi bandirabe yeboɓe Thieatre TV no mbiremon ni ha joni oɗen e Thieatre TV oɗon jaade miñiraguel mon junior boro mbiɗa yaade grand frère mo hay goto watta présenté hande nder milieu hip hop o avant tout grand min calmini min jurimama assalamu aleykum junior boro salminama Thieatre salminama DJ du a wiyama bigam oɗon fo calminama ko adi ɗum ko min mbima félicitation et trophée mo ƴettuɗa o min mbima ya jogor jaam on jarama no fewi trophée ko enen fo ndendi Mauritanie Sénégal enen fo ndendi ɗum machallah enen ndendi trophée o machallah min gari hande min tawima ɗo e nder grand théâtre national ko Baaba Maal noddi beele amin ganduɗu mbawno andude holko woni ɗo koyɗe Amadou Biram Mangane koyɗe advice hande e hirde nde Baaba Maal hande kañum woni Thieatre leñol donc noddi min winen kadi min noti hande inchallah ko advice ari wala ko Amadou Biram Mangane advisory kono min pami advice montat inshallah so Allah jeb inshallah joni machallah inshallah clip var yalti machallah wadi ciow partout advice holdo tourno do clip holto holno way tourno do clip clip o tournama ko boy wala clip o ko joni tourna holko mbada halani min hen clip o ko tourna ko boyan wadi joni lewru boyan ko tourno mi dum yo dumno fo ko tournage wonno min gayinta min jaltino machallah ko sabi dum yimbe mbiye war var var ko clash wala non on a clash en fait var ko morso boydo gile mois de mai mais maraw hankadi hol jeedo mbal tan ngo fa bogol go fuyen horum est ce que dum sabi mbadda dum non ça on a dum vraiment on a dum en fait min min jimi mo mbadami di fo mi clash en fait mi diwi clash en fait mi wada tan welimi quoi mais clash ala hen quoi adui clash buka adui clash hande de clash ka artiste artiste ja honma ni clash ma on question mi wara jaba dum quoi parce que wana
wana question pour mi jabar ko wana question fo da jabar um non ko non amadou bira mangan mi beltimo no feemi mi bima ko jogida ko ya jogor jam ada badi merite ko bodi dum don men nyagan mama juude balle battane moje ko woni yas ko benen di daddo inshallah mi beltimo no feewi mi ngudi weltade titonde salminama trophée au mouritani senegal onon be fof on badama dédicace trophée e won jaarama yalla yob mo jere. Merci beaucoup. Dum nan won takki de serva wite Bawzi. Bawzi bin chalmini. Yeah, what's up? Bro, on chalminama wa Titone TV. Ako Bawzi, Mr. Romantic, I don't want love. Bawzi, ami mbaw no andude ko wono do ko e ma hande der Grand Théâtre National. Bon, hande ko adimi do ho dum addi fulbe fof woni wadde soutenir kandudo heno woni Baaba Maal, El Hadj Baaba Maal, gorko mo dande leñol. Donc ene hani kalto noddi pullo noro parce que noddi o wadi représenter fulbe partout e dune Baaba Adam he donc wonden en haani hande so noddi fulbe be noro jagana mo jungu parce que mo handi han voilà machallah min ji Bawzi tout temps wara poster ko Baaba Maal Baaba Maal statue mako ko Baaba Maal profilage mako Baaba Maal commentaire mako Baaba Maal tout temps ko Baaba Maal mbela min baye andude hol ko woni hakkunde Bawzi e Baaba Maal bon ko yidde rek e dargal parce que somo do ndar carrière somo do yee carrière mako modi yeen horam quoi à chaque fois somi ndari carrière mako min jeune jiddo umaro ko reflet yam quoi di coup to yidi yettade to kala gum horna wada musique en handin don hore mum donc mbodo nyembe mako mbodo joge mako ko heewi côté source d'inspiration côté carrière plan de carrière fof voilà ko daro gala yam quoi tu vois mais Bawzi a yaltini sound goto sound baddo chaw minen fof min kali hen Bawzi holno way wadi dum do Bawzi hande somi bi arta minen hol ko biita min e wada sound bon kanyum d'après tout ko art ara wadi complexe ar ni jibi donc ko artiste ran voilà ni libi hauna ser parce que ar quoi donc min mi forane wadi de contrôler parce que artiste on artiste doit être libre on artiste doit être indépendant donc so tey mo wadi ar o mo prive ko jinn mi wadi ho rek donc je suis pas un artiste prêt mais artiste mais hande Bawzi hande eden gan leñongol won ko jabi won image ni ganda hande en baawa yebde dum quoi en baa yebde dum wala en jonnata dum hayse dem baa yebde dum mi sikko ko privé wonata hande Bawzi wadi clip baadonani wadi ciow mi sikki retouraje nanen mi ne fof min jalti min kaali min kaasi min jonnandu en woodi leñol men ngol ko leñol dimdungol quoi gede kewdo wa page 1 mais yimbe yo pam kari ñimami koy pular ko no mi yimanani fulbe tan ñimanami dund baara fof kal keddo do mi yen hoore mum suwat jiyaami image beltuda yam suwat jiyaami kongol beltuda yam suwat jiyaade me technique beltuda yam comme jiddo kal kiri do mi waaw dañ hen huunde suwat côté style vestimentaire suwat côté image suwat côté technique suwat côté parole donc wana huunde tan ne badane mi fulbe ñimami no koy ful koy ful koy demgal fulbe kono ñimanami aduna fof donc kadi toujours ko neddo juumata kalko mbanni wadi vexé loñol hal problème ngol mi yafnima quoi voilà machallah mata won nani ko Bawzi haali ko e vidéo mo non no mbiram mo toujours on nane ndiade miñragel mo junior bawo tv.